Si tawii joomiraaɓe golle ɓen kañum kadi si fonnaali golloowo ñalorma, golloowo jemma, haray Alla kañum kadi ɗo fonnaali. Fii honɗum? Ɗoyngol no weli. Ko raaha. Annawmu raahatun. Ko fowtaare. Si tawi noon ɗaluɗaa hoore maaɗa nden welta, on welo welo ɗon, waɗɗaa mo ministre on no fii rewugol Allah subhanahu wa ta'ala, Allah inna yo tertike ko welta mo kon, fii ko welatammi kon. Mi yoɓete, mi yoɓirte fii a waɗii ko welatammi kon. Ɓe inni wondema, fii kala kañum kadi haray kono si tawii wonaa woodeede jemma ɗum, neɗɗo heɓataano on neema ɗon, nden fowtere ɗon. Si jemmi woni ko ñalorma tun, haray no ngurndan ɗan alaa e façon no waawirta welirde goɗɗo. Waaleykum salaam. وقد ورد في روايات متعددة عن أهل البيت عليهم السلام التصريح بأن الله سبحانه وتعالى خلق النهار قبل الليل. Jolii e yewtereeji a'immatuna Ahlul Bayt wondema Allah subhanahu wa ta'ala خلق النهار قبل الليل. Allah o tagi ñalorma on adaade jemma on. فعن الإمام الصادق عليه السلام, fillaama immorde Imaamu Sadiq alayhi salam, أنه قال, ɓe maaki, جوابا على سؤال في حديث طويل, e yewtere iwnde, e yewtere juutunde. Na'am, goɗɗo lanndii ɓe, na'am, خلق النهار قبل الليل. O tagi ñalorma on adaade jemma. والشمس والقمر والأرض قبل السماء. O tagi naange ngen e lewru ndun e leydi ndin قبل السماء. Adaade o tagude asama on. وآية لهم, no taga, no tawa e maandeeji maɓɓe ko du'aaji annditinayɗi ɓe mayde. أنا, no menen, حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. أنا, no menen, حملنا, men rondinoke, ذريتهم, famiiji maɓɓe ɗin, في الفلك المشحون, ka laana hebbinaaka. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وخلقنا لهم, min tagani ɓe, من مثله, yeru ɗum ɗon kadi, ما يركبون, ko ɓe waɗɗotoo. وإن نشأ نغرقهم. Si men faalano yoolnude ɓe, men yoolayno ɓe. فلا صريخ لهم, faabotooɗo ɓe alaa. ولا هم ينقذون, ɓe danditanooke. إلا رحمة منا. Si wonaa hara ko iwre yurmeende amen. ومتاعا, e dakamme, إلى حين, haa e saa'i. وإذا قيل لهم, si wi'anaama ɓe, اتقوا, hulee, rentee, ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. Rentee e ko ari, ko woni yeeso mooɗon kon, e ko woni ɓaawo mooɗon kon, لعلكم, mbela jooni, ترحمون, yurminoyte. وما تأتيهم, araali ɓe, من آية, aaya woo aaya, من آيات ربهم, e maandeeji Jooma maɓɓe, إلا كانوا عنها, ko wonaa ɓe laatanike aayeeje ɗen, معرضين, ko ɓe ɗuurotooɓe. وإذا قيل لهم, si wi'anaama ɓe, أنفقوا, okkoree, مما رزقكم الله, yoga ko Allah o arsiki on, قال الذين, wi'ay ɓen, كفروا, yeddunooɓe, wi'anay, قال الذين, wi'anay ɓen, كفروا, yeddunooɓe, للذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, أنطعم, hara men okkoray, من لو يشاء الله, من لو يشاء الله, ɓen ɓe tawata si Allah hino faalan, on mo tawata si Allah hino faalano, أطعمه, o ñamminay mo. إن أنتم إلا في ضلال مبين. On wonaa si wonaa majjere ɓanngol. Embargo na hannde fuɗɗi. Embargo non ko iwri kadi, ko ka keefeero. Ko keefeero jogii embargo, haa han kadi embargo ko keefeero wontiri. On faami? Kala mo yi'uɗon no baasi embargo, on tawa ko ka makko. On faami? Nelaaɗo waɗanooma embargo, ɓe yeeyataa goɗɗo, ɓe yeeyataake. Ɓe resataa ko woɓɓe kon, woɓɓe resataa ko maɓɓe kon. On faami? Ɓee ɗoo kañum kadi ɓay innaama si tawii wonde mo waytaake e seenaaɓe ɓe اتقوا, أنفقوا, okkoree. مما, ko مما dey, ko yoga e ko Allah o arsiki on kon. قال الذين, wi'a ɓen, كفروا, yeddunooɓe, للذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, أنطعم, hara men okkoray, hara men ñamminay, من لو يشاء الله, on ko si Allah faala, o ñamminay mo. In antum, on wonaali, illa fi dalalin, si wonaa majjere mubinin ɓanngunde. ذلك المنطق الضعيف الذي يتمسك به الأنانيون والبخلاء في كل عصر وزمان، بأن يقولوا إن فلانا أصبح فقيرا لعمل. Konno ko ɗuya. ذلك المنطق الضعيف الذي يتمسك به الأنانيون. Yimɓe innooɓe menen, menen ɓen. والبخلاء, wudduɓe ɓen. في كل عصر وزمان. Ko ɗum kala saa'i, kala zaman. Ko ɗum ɗo woni philosophe honno bandiiji ɗin. Ko ɗum ɗo woni philosophe maɓɓe on. Ko innugol wano hannde ka aduna Allah o fewndi ɗo. Ɓay hannde bil fardi, fardul muhal laysa bi muhalin. Hara annabankeejo gaynoo ka, annabanke ɓe gaynoo ka addeede. Annabankeejo addeteeɗo hannde o haray kadi ko additirte ko ganndal makko ngal ko nucléaire. Sabu hannde si a jogii jawdi, si a ɗumanni, si a wona yedditeeɗo ma jogoɗaa ɗum. Atomique. Si a alaa ɗum ɗon, a tawaaka ka kulol yewtideteeɓe ɓe. Hay si ɓe ɓanniima toon, siga leyɗe goo ko ɓanna, siga si ennaama zéro huit, wonno huit, si woɓɓe naɓaama toon, koko hebbina, on faami? Ko alaa fof ɓuri ɗum ɗon. Ko haray ko naɓeta ɗon, ko aray ɗon men ñaama on. On faami? Siga honno Prince Abdallah en ko naɓorte waɗa e biiji, ko ar ɗo wonnami ko jeli ittata. On faami? Naa ko ar ko kon ɗum yewte. Mo ko yiyata ka ɓe lantenete yewtere, ka ɗum fotta fof. On faami? Mo ko yiyato ngo yiyata. Alors, ko jogiiɓe veto ɓen, veto ɓen, a heɓata veto si a alaa nucléaire hannde. Ko leydi on ɗi woni jogii veto nde alaa nucléaire? Alaa. On faami? Alors, si aɗa annabankeejo addeteno hannde, harayno ko ɗum ɗon ardata e muɗum. Ganndal ngal. On faami? Si o arayno, haray na innugol, na argol tun honno fiqihu, honno ghuslul mayyiti e ko nandata e muɗum, ma lootugol fure, ko honno fure lootirte, ko honno salligi si boni, si goɗɗo itti henndu, ko honno wattirta ɗum ɗon raka'atayn, na ɗum arta e mum. On faami? Na ɗum ɗon arta e mum. Ko ɗen ton on yii wano hannde, wano hannde, Amérique, ɓe faalaama accude jamaa on, kamɓe wona ɗo, ka lewru. On faami? Kamɓe jooni ɓe faala accude ɗo jamaa on yaha yeeso. Anndi wano Barack Obama, on no ka kadi kanko ko contre fii o mbuuɗi finance teeɗi fii yahugol ka lewru. NASA maɓɓe on, hari ko contre. Kono ɓe inni kamɓe ɗum ɗon, hay arettugol ɗon ko waɗugol ganndal. Ko ka Mars ɓe woni e yaade, ɓe acca ga jamaa on, taw ɗon no fanɗani ɓe. On faami? Hara annabankeejo ara kañum, hara kañum aroowo on ko fii honno kayfa yughsalul mayyitu. On faami? Fiqihu on, salligi, salligi, si a resistira Nelaaɗo ko maaki kon, fewndo maɓɓe ɓe ari. Mara ɗon, adda hannde wallina, on ka setti waɗa, tawa ene salligi ko salligi. On faami? Mayɗo lootanoo ɗon suma ɗon tawete ko ɗum. Hadasul akbar ko hadasul akbar, hadasul asgar ko hadasul asgar. Aɗa na ɗum ɗon feɗɗanooma ɗon. On faami? Alors, si Yalla newna on. Alors honno ko ɗalugol jamaa on, waɗa jamaa on embargo piiji ɗi tawata ɗiɗo si a heɓii ɗi, ɗi nafete. Ɗi nafete. Ko ɗum leyɗe luttuɗe ko wonaa ɗe ɗaynireede en, adde men waɗa sociétéji ka mooɗon, siga ko yi'uɗon wano woɓɓe ko laaminooɓe, wano Sarko en immiiɗo yehi Qatar to, borɗo bardanno Imaratu men addanay on nucléaire contre Iran. Ko fenaande. Yande ko, yo ko woni, ko o wonɗo Pakistan ɗo ɓe faala ƴettude mo. O wonɗo Pakistan ɗo ɓe faala hettude mo. Jamais, muk. Kaɓe newnanta ɗum julɗo. Ko hedde noon, si tawi julɗo on habboto, kañum kadi newnanee ɗum. Ɓay Alqur'aana ko inni, ko inni, fasta'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Alqur'aana ko innata fasta'iddu lahum min quwwatin, hari Europe exista. Na fi Amérique hannde. On faami? Préparanee ɓe mastata'tum min quwwatin, ko tagaɗa ɗon e doole. Turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Hara ko waaton hulɓinirde ayɓe mooɗon, ayɓe Allah. Hannde woni, enen woni hulɓinteeɓe ɓen. Wa idha qila lahum anfiqu, nafqee, mimma razaqakumullahu, ko Allah, qala alladhina, ɓe kafaru, yedduɓe, lilladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, anu'timu man law yasha'u Allahu at'amahu. Hannde si tawi wonaa yo faamu ɗo ko ñiiri ndin tun goy, ganndal ngal, Anuti'imu man law yasha Allahu at'amahu. Si tawi ko goonga ɓe hooli, ɓe jogii, ɓe hooli Allah, ɓe waɗi Allah jonna ɓe gandal. Nucléaire ko jogiɗen ko haɗi kamɓe kadi haa ɓe wakkilo. On faami? In antum illa fi dalalin mubin. Wonaa e sifol ɗo tun innugol ko ñaamugol haara tun. Ko ñiiri ɓe torino. En waɗa e Alqur'aana on, en ƴetta e Alqur'aana on ko lil zamani. On faami? Ko ɓe innata kon, karamokooɓe ɓe innata. Ko yo ƴettu Nelaaɗo, adden mo e zamaanu meɗen. Na en ƴettu zamaanu meɗen ɗo, yahen taw en Nelaaɗo on sumaade. Ɓe innooɓe hayatu sahaba. On faami? Tawata koye wattu tuunuɗi. On faami? Ƴetta concoy daɓɓoy. O waɗa gosorɗi, falo, haylo. Hara si a yii, si ko neene gooto ma, a ama yaltudude e makko, ka laawol. Wa ɓe innata ko hayatu sahaba. Ko yo ƴettu hoore meɗen, yahen tawten men ɗo. Hara bon kadi ko fenaande. On faami? A wata, ko yo ƴettu hay sahabankeeɓe ngadden ɓe fewndo ɗo. Wuurden e maɓɓe o zamaanu ɗo. On faami? Hannde Nelaaɗo, si ko o Nelaaɗo, Nelaaɗo kam holluɗo en ko piiji ɗi fof mari. Nelaaɗo ardaali sabu aduna. Nelaaɗo ɓe hollano piiji bosi haa ɓe inna wonnema. Si Nelaaɗo si mo faalano ma bayna Safa wal Marwa, yo wonan mo ɗon wonno kaŋŋe, ɓe wonayno kaŋŋe. Jabal Uhud, si ɓe torino Allah, yo Allah waɗan ɓe ɗum fof ko kaŋŋe, wonayno kaŋŋe. Kono kamɓe wonaa ɗum ɗon ɓe addi, ko fii ilmu ɓe ari, ganndal. Ɓe inni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. On faami? Wonaa sabu jawdi. Kono e hoore ɗum fof Nelaaɗo, ngelooba maɓɓe ngal, Nelaaɗo ɓe wonno e façon. Si ɓe ari, a tawi hiɓe hakkunde sahabanke ɓen, ɓe jogino tawaadu. On faami? Arani landuɗaa honno annabankeejo on. Ka tawaadu maɓɓe. Kono si fokkitaama ngelooba maɓɓe ngal, no anndaa no ɓuri ngelooba luttuɗi fof labeede. On faami? No tawa ko senndinira e Nelaaɗo e luttuɓe ɓen, laaɓal maɓɓe ngal. On faami? Alors, ɗin piiji ɗon ɗi fof majji, Nelaaɗo do annden do ganndal ngal. Haa nokku goo ɓe maaki wonndema, si a faalaa aduna, si a faalaa aduna e laakara, fa alaykum bil ilmi. Si on faalaa aduna tun, fa alaykum bil ilmi. Jannde. Fa ida, si tawii ɗa faalaa laakara, kadi ko ganndal ngal. Ko il faut ganndal ngal. Si tawii janngaaka, waataake ɗumanneede. Wa ida qila, si wi'aama ɓe anfiqu, okkore, mimma razaqakumullahu, ko Allah warti ko, qala allazina, ɓe ɓe kafaru, yedduɓe, lillazina amanu, on tuma law sha Allah. Hannde si a woni, a inni a hooloray ɗo Russie, a hooloray ɗo Amérique, a hooloray ka lutti, fii yo ɓe ar ɓe waɗane honno centre nucléaire ka leydi maaɗa. Jamais ɓe jaɓataa ɗum. Ɓe jaɓataa fes. Haray yo non julɓe ɓen kañum kadi ko en wakkilo. Ɓen no mal lilladina amanu, anuti man law sha Allah at'amahu in antum illa fi dalalin mubin. En anndi noon. Wa yaquluna ɓe, mata hadal wa'du, ko honde tuma nde fodoore aroyta? In kuntum, so laatike, sadiqina, ko on goonguɓe, wondema immutal no woodi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Ma yanzuruna, ɓe ɓe habbitaaki, illa sayhatan wahidatan, so wonaa haacaango wooto. Ta'khudhuhum, ngono nannga ɓe, haacaango nannga ɓe. Ñande darngal ngal aroyta, ko haacaango wooto, wuttande wootere. Nden ɗon non, nde yonoyay ɓe. Fa hum yakhasimun, hara ɓe pooɗondira hakkunde maɓɓe. Fala yastati'una tawsiyatan, wala ila ahlihim yarji'una. Fala yastati'una, ɓe taagantaake tawsiyatan, wasiyagol hannde kadi. Si wonii nde ari, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Si wonii ajal habbaaɗo on timmi, o anndi noon hiɗen anndi ko honno ko ɗo ko Allah woni e yewde ɗo ko ka sayha. Si wonii timmi, mo bee ɗon e sayha muɗum on kañum kadi. Haajaango muɗum ngon. On faami? Mo bee haajaango muɗum ngon. Si wonii haajaango maaɗa ngon ari, mawt, honno, en anndi en sennino, mawtu on ko ajal, Alqur'aan senni ko ajalun wa ajalun musamma. Ko honno, ko ajalun mahkumun wa mahtumun. On faami? Si tawii tun wonii mahtum ma ari, si wonii haa mahkum on ari, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Si wonii non haa mayde nden nde ari, gasataa préparagol hannde kadi. Si wonii kadi ko haajaango ngon, si haajaango ngon ari, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Innugol